Hara ko mo ɓuruɗaa. Hara ko mo ɓuruɗaa. Mo duwaɗaa okkorde ko ñaama. Hara hino wowlama réseaux sociaux. Ko ɗum si mi calcula mi tawi réseaux sociaux no wondi e yawre. Musidɓe, goonga ko goonga, mais goonga no muusi. Merci, merci Saliou, Mamadou Saliou, merci. Goonga ko goonga, mais goonga no muusi, goonga ko goro. La famille, mi artay ɗo e mon fii programme ɓe kotiraaɓe men, ɓe gasa baabiraaɓe woɓɓe, ɓe gasa kotiraaɓe woɓɓe, ɓe gasa kawraaɓe woɓɓe ma bappiraaɓe woɓɓe. Haray miɗo arde ɗo yewtugol o yewtere. Si tawi woni on heɓi nder ton ko tuusi on e mum ma ko metti, haray miɗo yaafini, parce que haray na non mi faalira yo nanir yewtere nde. Donc, hannde en ara yewtugol fii Oustaz Abdallah Mombeya. Hannde en ara yewtugol fii maɓɓe. Partageanon lan vidéo on kadi haa ɓe hiya mo ka ɓe wontiri wo. Partageanon lan vidéo on haa ɓe hiya mo ka ɓe wontiri wo, ka ɓe wontiri ɓe hiya vidéo an. Fii honɗum mi watta musique ley vidéo en direct on ɗo? Ko fii si ɓe hii vidéo on, yo ɓe waaw mo ndaarude, parce que hara musique alaa e makko. Ko ɗum mi waɗani en direct on, mi waɗaali musique. Si tawi goɗɗo goo e menen ɓe ɓe Oustaz Abdallah no seytini ko ɓe yewti kon, e min boma, mi seytinaali ɗum. E kadi onon wiyeteeɓe amen ɓen no toowi gannde nder Lagine ɗo fof, miɗen jogii toowuɓe gannde, haanuɓe waajaade yimɓe ɓen, hilta ɓe e piiji goo, ko Oustaz Abdallah. E min mi hii première personne waɗanɗo men menen ko waali kon ka ɓernde amen. Est-ce que vidéo no laaɓi? Si tawi no laaɓi, wiyon mi oui. Est-ce que kadi ko mi woni yewtude kon hiɗon nande? D'abord, si mi continue. Si tawi hiɗon nande ko mi woni yewtude kon, wiye oui. Ok, y a pas de problème. Ko hannde, hannde si mi lanndaama nder Guinée, mi yetto ɓe ko Oustaz Abdallah ɓuri toowude ganndal. Onon Oustaz ɓe buy mi no yalta ɗo no inna, Oustaz Abdallah inni no anndi Mboma, no anndi Sayfon, no anndi Aysa Kindiya, e ko honno ɓe anndiri ɓe, ko honno fiyu, parce que ɓe heɗike ɓe, ɓe wi'i ɓe ko ɓe ceernooɓe. Onon, min e faaɗude an hakkil, onon ɓen wonɓe attaquude ɗon Oustaz Abdallah wi'a ɗum, mi tawi jaka lan ɓuri on hakkil. Wallahi. Fes. Lan ɓuri on hakkil hay min, parce que min mi faami ko honto kamɓe ɓe faalaa yawde. Min mi faami ko honɗum kamɓe ɓe faalaa men yewtude. Min mi faami ko honɗum woni ka sonndooru wonkii maɓɓe. Min mi faami ko honɗum woni ko tuusi ɓe kon. Mais surtout ka ɓe wi'i ɗon, ko men musiɓɓe maɓɓe. Hay si ko men waɗooɓe honɗum e honɗum, ko men musiɓɓe maɓɓe ka enɗan e diina. Hay si tawi menen naa men dartooɓe salligoy no Allahu Akbar juula, e ko men ɓiɓɓe julɓe salligotooɓe no Allahu Akbar juula. Si tawi kamɓe, si tawi kamɓe ɓe arino ɗo, ɓe waɗi sortie, ɓe wi'i, Mboma, ko Allah hollindiri men wo, mi waɗay mo ɗum e ɗum. Donc, men faamondirtaano. Si ɓe wii ko Allah hollindiri ɓe Sayfun wo ɓe waɗay ɗum, ɓe faamondirtaano. Si ɓe wii Aysa Kindiya, si mi nangi ma sifa onon no fokkitirɗon non, no men ronkirayno faamondirde, no ronkirayno ɗen faamondirde non, ko non men ronkayno faamondirde. Mais ni ka ɓe woni ɗo, ko ɓe souhaite kon yo men hiidu, ko ɓe souhaite kon yo men hiidu, menen e maɓɓe. Min mo ma, miɗo woni fin prêt ƴettugol tan an on yiida e maɓɓe. Ko mi fin prêt ƴettugol tan an on yiida e maɓɓe. Jooɗoo kadi heɗooɓe jentoo ko honɗum ɓe faalaa lan yewtude. Surtout non kadi, mi faamii ko ɓe faalaa lan yewtude. Mais no laaɓani mi poste si men yiidi, mi faamay ɓuri ko mi faami kon ka misal maɓɓe. E wano piiji goo ɓe yewti déjà, Oustaz Abdallah, onon ka wonirɗon wo, si ɗon yiwde o vidéo walla ɗon ndaarde lan, walline ɓernde mon nden, telen piiji ko faalaɗon men kon yewtude. Parce que déjà min mi faami ko honɗum faalaɗon. Hay si tawi goɗɗo goo faamaali, min mi faami ko honɗum woni ka sonndooru wonki, ko honɗum tuusi on haa yo waɗde ɗum. Mi faami. Wonaa fii, so a yii ɓe commenti, ɓe wii Ceerno Mboma, Ceerno Sayfon, e Aysa Kit, kala wi'uɗo ñaari, ñaari ndu dogay. Kala arɗo wii ñaari, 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 ñaari dogay. Ko so a wii ñaari, ñaari, an e mayru waawon ɓadondirde. Ko so a ardii doy waawaa ɓadondirde an e mayru. Déjà ka ɓe ardi ɗo doy, min Mboma, mi prometii ɓe kala ka ɓe wontiri. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi. Wallahi, summa wallahi. E piiji goo, e haalaaji goo, hiɓe yeeteede min hilan waɗde ɗum ka musiqueji ɗi mi watta. E yewtereeji goo la yewtayno nder ton. Mi prometii ɓe partie de hannde, ka mi waɗi o vidéo ɗo ɓe yii mo. Walla partie de hannde, ka mi waɗi o vidéo ɗo woɓɓe yii mo, ƴetti mo. Fulɓe, ɓe nantataa sifa ɗin piiji, walla sifa ɗin haalaaji e hunnduko am min Mboma, tant que neɗɗo pullo, ɗemngal pular, neɗɗo mo jamaa mum on heɓi, mo jamaa mum on woni heɗitaade, waawɗo mottindirde 1000 personnes, 2000 personnes e nder balɗe ɗiɗi. Sabu nde yewtere maɓɓe ɗo, sabu sortie maɓɓe on, ko mi convaincu kon e no ɓe ardi e amen non, ko sabu ɗum mi ƴettiranii ɓe ahadi, mi prometii ɓe, ɓe nantataa piiji goo, siga meɗen waɗi piiji goo feƴƴuɗi, ɓe nantataa miɗi watta siga ɗin piiji. Sabu teddungol konngol maɓɓe ngol, teddina ɓe, kamɓe respecta ɓe. Wallahi, mi weltorii yewtere nden, mi weltorii sortie on few, wallahi. Neɗɗo hay si ko a hombo, hay gooto feƴƴaali waajeede. Neɗɗo hay gooto feƴƴanaali haɗeede. So hii mi waɗaali musique ley o direct, ko fii si kala mokoba walla kala ustaasijo faalaaɗo heɗaade o réponse an ɗo, yo heɗo. Yo ɓe ndartu ɗon kadi, gila ndema ɗo naɓi yeeso. Seede mi nanii min ko ɓe yewti kon, mi faamii faale maɓɓe on ka sonndooru wonki, ɓe hiyay ko mi watta kon kadi gila ɗo o naɓiri yeeso. Way, min naali on, mi accitii musique dey, mi wi'aali on mi accitii musique. Mais jenteeɓe kamɓe tigi ɓe wi'i, si tawii ƴiiƴan amen ɗan ɓay no fewndodi e musique, men waawataa accitude musique. Haray hiɓe torii men kala ka men wontiri, yo men suɓu messageji ɗi men mottindirta, men jentintina jamaa on ɗin. En plus, mooji Qur'aana ɗin, ɓe torike men, ɓe jeeji, wota men wattor ɗi ka nder musiqueji amen. Ça, c'est très important. Ɗum hewta haa goɗɗo goo attaque ɓe ɗo inna ɓe yatti, ɓe woli fii artiste ɓe ma, ɓe woli fii ɓe ɗo. Kamɓe ni ka ɓe woni ɗo, si ɓe waɗi bayanaaji maɓɓe ɗin ton, jentotooɓe bayanaaji ɗin jentoto ɓe. Menen kadi ka men woni ɗo ni, si men waɗi musiqueji amen ɗin to, jentotooɓe men ɓe jentoto men. Hannde ɗa waawi innude ɗo bayana no waɗeede telen ɗo, yaha ka bayana tawa ko 50 personnes woni ton. Mais sa inni concert no waɗeede telen ɗo, a yahay ka concert tawa 500 personnes no nder ton. 1000 personnes. E si tawi noon kamɓe ɓe yiltiima menen haqqille ɗen ɗi min waɗayno goɗɗi goo, ɓe wi'i non, taw on gerdu no gerdiree ni, ɗon min waaway faamondirde, haa ñande goo menen tigi ɓe wi'a men, jooni kadi ɓay on jaɓii ko mi wi'i on ɗaa kon, mi faala yo on accitu ɗum ɗo kadi waɗiron ni. Est-ce que haray menen e maɓɓe min faamondiraali? Haray min faamondiri e hoore doyi. Mais argol inna, min la mari gandal, min la janngi, sa waɗi ɗum, mi waɗay huunde kaari. Mais watte, en faamondirtaa non, en faamondirtaa. En faamondirtaa non. Mais ɗo na junnugol yewtere nden, na juutingol en direct on. Haray min, mi weltori sortie maɓɓe on. Mi waɗi kadi coup de téléphone, min ni, miɗo woni fin prêt, yo min e maɓɓe min yiidu. Hay mi lanndike jogitiiɓe numéroji maɓɓe privé ɗin, mi waɗa déplacement, mi accita golle ko mi jogii kon fop. Mi ara, mi tawa ɓe, mi waɗa ronde, table ronde ko ɓe faalaa kon, min yewta. Mi heɗoo ɓe, ɓe yewta, mi ƴetta ko mi yewta kon, mi yaada e mum. Mais avant ɗo e ɗum tawo, mi wi, mi faami miijo maɓɓe ngon, e faale on, sonndooru wonki ndun ka tuusi ɗon. Si tawi goɗɗo goo faamaali, heɗike yewtere nden faamaali, mais min mi faami. Seede non mi faami, mi promiti ɓe kadi. Mi promiti ɓe kadi, piiji ɗi ɓe nani ɗin, ɓe nanitataa siffa ɗin, tant que min, hilan finde foofa, hilan e dow haqqille an, hilan anndi ko mi faalaa waɗde kon. Tawata ko min e haqqille an ɗe woni fewjodude. Hara naa ɓanndu an ndun tun woni fewjande haqqille ɗen. Parce que neɗɗo si ngari feƴƴi, ɓanndu jokki, sa wattanaali yila ɗo yo hakkil iwtiro e ɓaawo, haray ella waɗi. Voilà. Si tawi no woodi faalnooɓe men yewtude, faamaali no men yewtirte, ɓe Oustaz Abdallah ɗo, nde yewtere maɓɓe, no seedi e ustaasiiɓe goo no yalti o yaltuma no inna. Ɓe waɗi promotion Iblisa, ɓe waɗi ɗum e ɗum. He waɗire on déjà buy salanino men. Parce que ko direct ji men faalno waɗde, vidéo ji. Men wolana mo ko nanta ka woniri ton. Mais conseiller ɓe amen ɓe jaɓaali men waɗa ɗin piiji. Mais ɗo o sorti Oustaz Abdallah ɗo, wallahi, min tun, min mi waɗi toilette am on, mi gayni, mi ndaari vidéo maɓɓe on, tawi mi hersi ɓe hay men yiidaali. Men yiidaali few. Mais yewtere maɓɓe nden tawi min tigiri ka wonmi ɗon, mi hersi ɓe, men yiidaali. Plus forte raison si men yiidi, men waɗi table ronde, ko ɓe faalaa ko yo men waɗu. Kono mi mari ko mi wola ɗo yeeso maɓɓe. Wallahi. E awa si tawi mi wanno en direct o, mi ƴetti mo, na juutingol mo yaha, woɗɗinoya mo. Ko sabu anndingol non tun, wallahi, billahi, tallahi, buy, woɓɓe goo buy haray ɓe jiɓino na, mbo ma ɗo bonneedi, o yaltay jooni, o aray ɗo jooni o yenna, o aray ɗo jooni o sonka, o aray, non, no woodi ka neɗɗo, no woodi ka neɗɗo hollata cuucal, ma ɗum borreneedi, walla ma hoolinkinaare, no woodi ka waawata hollude ɗin piiji. Là, min ko min nata, merci, merci, Oustaz Abdallah, kala ka wontirɗon. Mi nani, mi jaɓi, mi weltori yewtere nden kadi. Mi promiti on kadi waɗuɗen table ronde, en waɗaali table ronde. Seede mi faami ko faalaɗon kon, e piiji ɗi nanuɗon ɗin, ma ɗum ɗi hiyuɗon ɗin, on yiitataa ɗi, on nanitataa ɗin kadi piiji. Min on de, mi ƴettaali ahadi fii menen heddiiɓe ɓen fow. Ko ahadi fii an min mi ƴetti. On nantataa ɗin piiji, on yiitataa ɗin piiji kadi. Haray meɗen yaafini kadi e mooɗon, tawata min yewti yewtereeji goo e nder ɗemngal mon ngal. Tawa ɗum tuusi on, parce que sa yi tuusi on ko parce que ko e nder ɗemngal mon ngal min yewti. Calcul ɗon haa taw ɗon ko soit ɓe ko ɓiɓɓe an ni, ma miññiraaɓe an, ma bappiraaɓe an, ma kotiraaɓe an. Ko siɓɓe an ni, surtout ka wiɗon ɗon ko men musiɓɓe, hay sina ka piiji ɗi men jokki, kono koye musiɓɓe ka enɗan e ɗenngal e diina. Ko sabu ɗum ɗon mi calculiri haa min tigi mi tawi, ma mi ƴettana on ndi ahadi, mi prometi on kadi, min naali mi acciti musique de. Way, lan waɗde musique, mi yimay han jooni. Mais yimugol piiji goo no ton ɗi tawata si mi acciti ɗi ka nder ɗenngal Pulaar, fii population an on weltoray. Mais hara tuusay mawɓe men ɓen e nokkeeli goo, miɗo yaafini e population men heɗotooɓe musique Pulaar ɓen fow, e miɗo yaafini e mo Oustaz Abdallah, haray e koye gooto, inchallah, koye gooto ka piiji moƴƴi, koye gooto. Yo Allah waɗu barke Fuuta Jaloo, yo Allah barkin ɓiɗɗo pullo, yo Allah ɓeydu jokkere enɗan hakkunde Fulɓe Fuuta ɓen. Kala annde ko ɓiɗɗo pullo jogii, Allah ittan mo. Haray so en wii ɗon la famille, mi annditinay on janngo hiɗen jogii hiitidugol Gambia. Haray eɗen jogii programme Gambie e ley konngol J224. Promoteur, baba promoteur ji ɗin. Haray hiɗen jogii on programme Gambie. So en iwrii Gambie, hiɗen jogii programme parti Kiidugu. Voilà, haray eɗen jogii toon programme ji ɗi waɗeten à partir de janngo. Mi accitanay on vidéo ko honto e honto duwaɗen joude e nder Kiidugu ɗon haa memoya Fuuta labeeri ndi. Voilà. Haray, merci la famille. Yo Allah waɗu barke Fuuta Jaloo. Yo Allah barkin ɓiɗɗo pullo. Allah ɓeydu jokkere enɗan hakkunde Fulɓe Fuuta ɓen. Fulɓe Fuuta wonɓe ɓen ka kaso, yo Allah yaltinanan ɓe. Fulɓe Fuuta nawnuɓe waali ɓen, yo Allah ndikkinanan ɓe. E Fulɓe Fuuta yaltuɓe yahi ko neeɓi ɓen, yo Allah reenu ɓe. Haray kala annde kadi ko ɓiɗɗo pullo mari, mi torki Allah, yo Allah ittan mo ka o wontiri ton. Albarka Oustaz Abdallah.